tawte ɓe jaani pulaak eɗen bismoɗo ousmane sow ousmane toksel e wonde oumar fague bisimilla maɓɓe e nder galle ɓen ɓen waɗe ko metti ɓen acce oɗo saaha ɓe bismi ɗo e arrondissement ko noon tigui woni kadi pulaagu wayata jokkodiren jokkodiren e guelgal gamaji saare on woni Hadji Sall wayata jokkodiren makko kanko wonata koɗo meɗen galle joni joni o on ñalle jaam bandiraɓe jaari pulaagu calminama on juurama ceernama Demba Diallo a salminama juurama en calmini dendagal bandiraɓe sengiɓe e ngal danɗo dental hakke dendagal wonɓe ɗo mo foof salminama ndema yettode mum calmini temeɗɗe ɗiɗo yimɓe ɗiɗo wonɓe ɓeɗo hay goto en goppani mo kala enemi yettode mum guelgol gamaji salminima on ene sabbi ene hetti gi Hadji Sall a weltanama no fewi bisimilla ma e nder Diande Pulaagu windere Diande Pulaagu international emin jiiɗi andu hombo woni hombo woni Hadji Sall hol hitande jibina e hoɗo jeeya e diwanuji meɗen on jettama on jarnama on ñaganama Allah moƴƴere bisimilla ma e nder Diande Pulaagu jarama Amadou Demba Diallo guelgal nde yi aduna dañi duuɓi jeeɗiɗi naati ko alqur'ana caggal ɓi pullo foof jibinaɗo e nder wertago diine l'islam atto yiide kam ko alqur'ana heddo ko noon si ha ɓooyi mbaylade ne waɗa kono kam ko ɗon gadi mi yiide alqur'ana o heddi ko noon mi waɗi e gaynaka hayso qur'ana noon mi ɓooyani hen eyyi kam ko ɗum kam gadi mi yiide jarama Amadou Demba Diallo Hadji Sall jeeya ko cuuɗi men gamaji on dolliri ko guelgal gamaji saare o yi aduna koɗo cuuɗi men gamaji saare o jibinama en 1983 ɗon e cuuɗi men gamaji saare hande noon ko ɗo Allah waɗi mboɗɗe leydi Dakar woni Jahay jarama Amadou Demba Diallo min Dakar mi sikku mi ari hen law somi jumani saabu ɗo gonnomi e jinnaɓam ɗiɗo bayam ko ɗo min gonduno Diallo Amadou heewiɗo wiide Allah wona bayam e min gari ɗo law hedde noon on kadi cukago no yaratno ni tan eyyi gongo mawɗo machallah ittanama machallah ko noon tigui 83 nden o jibina hande omo tawi ɗo e Dakar Hadji Sall nde jibina ha heeɓi duuɓi muɗum jeeɗiɗi holko Hadji Sall iɗi wadde e gollal walla meccal walla mbiyen jangde saabu jangde nde waɗi ko Qur'an waɗi arabe waɗi français waɗi pular waɗi ndema waɗi gaynaka toon holɗo Hadji Sall jopa fiɗen wiya wonde jaggal meɗen ɗum ɗo en même temps nde caggal nde cukago ngu yalti en no fewi goppuɗen football o an kadi nattiɗen koye wadde ambulant goppuɗen wadde ambulant seeɗa ha hakkille men fuɗɗi fertu seeɗa e ko fewti andude kalis ɓoyan noon kayraɓe men en ƴetti men hankkadi mbaɗi men e birikaji yeytin ɗon eyyi jarama ceerno Amadou jarama no fewi holko tagui Hadji Sall wiya guelgal gamaji ɗum ko yidde eyyi ko yidde tan ko yidde hakkude men guelongal en ko yidde degui kadi en même temps kadi nden inde kadi nde ari koye 2001 caggal nde jinano no rutti e joomum premier juyar min gadi poti ɗon enen tawno han kadi guendiyankagal fuɗɗinono nadde en ƴettuɗen nden inde enen cuɓiɗen guinnirɗen ɗum hoore men koye men kadi guinden nde kadi Allah waɗi ñanden kadi guelongal fuutan tawa gueloɓe fof ne tawa ɗum noon hankkadi matode inde laayi e kadi folni inde kadi ko yandi kadi e radio nawi inde nde no fewi machallah yettude Allah no fewi noon ɗe fof yettu Allah no fewi kañum en même temps min to batte ɗanngal gargol kam ko Dakar tan kanmi Dakar tan kanmi heddi koye diwanuji Fouta ɗi kono mi yahani Mauritanie mi yaltani leydi Sénégal ndi foofam ko ɗo tan kanmi e nder gurdam ko fuɗɗi hawrede tawa jarama Amadou Demba Diallo guelgal nde yi aduna dañi duuɓi jeeɗiɗi naati ko alqur'ana caggal ɓi pullo foof jibinaɗo e nder wertago diine l'islam atto yiide kam ko alqur'ana heddo ko noon si ha ɓooyi mbaylade ne waɗa kono kam ko ɗon gadi mi yiide alqur'ana o heddi ko noon mi waɗi e gaynaka hayso qur'ana noon mi ɓooyani hen eyyi kam ko ɗum kam gadi mi yiide tawte ɓe jaani Pulaagu eɗen bismoɗo ousmane sow ousmane toksel e wonde oumar fague bisimilla maɓɓe e nder galle ɓen ɓen waɗe ko metti ɓen acce oɗo saaha ɓe bismi ɗo e arrondissement ko noon tigui woni kadi Pulaagu wayata jokkodiren e guelgal gamaji saare on woni Hadji Sall wayata jokkodiren makko kanko wonata koɗo meɗen galle joni joni o gi Hadji Sall a weltanama no fewi bisimilla ma e nder Diande Pulaagu windere Diande Pulaagu international emin jiiɗi andu hombo woni Hadji Sall
hol hitande jibina e hoɗo jeeya e diwanuji meɗen on jettama on jarnama ñaganama Allah moƴƴere bisimilla ma e nder Diani Pulaar. jarama Amadou Demba Diallo Haji Sall jeeya ko cuuɗi men Gamaji on dolliri ko guelongal Gamaji Saare o yi aduna koɗo cuuɗi men Gamaji Saare o jibinama en 1983 ɗon e cuuɗi men Gamaji Saare hande noon ko ɗo Allah waɗi mboɗe leydi Dakar woni Jahay. Machallah ko noon tigui 83 nder mo jibina hande apo tawi ɗo e Dakar. Haji Sall nde jibina ha heeɓi duuɓi muɗum jeeɗiɗi holko Haji Sall iɗi wadde e gollal walla meccal walla mbiyen jangde sabu jangde nde waɗi ko Qur'an waɗi arabe waɗi français waɗi pulaar waɗi ndema waɗi gaynaka toon holɗo Haji Sall jopa fiɗen wiya wonde jaggal meɗen ɗum ɗo. Amadou Demba Diallo min ɓurnomi wawde koko wiyete ko gardien ɓurnomi wawde wadde jarama Amadou Demba Diallo somi suɓima haalde radio mbanmi koko tawmi saabu kayraɓe am fof ko haaloɓe kawam Tidiane ko kaalowo kawam Boubacara Ba ko kaalowo kawam Siley Ndiaye ko kaalowo te ɓeɗo foof ko haaloɓe mi haalani noon Abouri Sow donde soki donde Mamoudou yettumi ɓeɗo foof ko golli ɗum wadde min so tawi hande mi suɓima wadde min haalde e radio sikkira ɗum bettata hay goto hayso noon tawi e nder galle amen ɓe jibinami ɗon kamɓe ɓe gona haaloɓe e radio ɗum ɗiɓino jakdeɓe seeɗa noon min tan goto arde suppitade e galle wona kaalowo ɗiɓi jakdeɓe kono yi ha ɓoyi ɓe yiɓi famde. Eyyi Amadou Demba Diallo so tawi ko anduɓe guelngal Gamaji hettoɓe ina famdi radio komi noddani ɗo e radio ji fulɓe gonɗiɗo ene famdi radio komi jooɗaki radio ji taw kay andi radio ji ɗi kay an e hoorema gonɗiɗo ne famdi hen radio mo guiƴam adi kam jooɗade ne famdi hen radio kadi mo guiƴam adi kam haalde heddo noon ko namnuɗa kam radio hen foof gadduɗa holne nde natɗa hen e holko yo alduma holko altinma toon bisimilla ngal namdiɗa foof mbeɗa jogui jaabol ngol jaabimami. Eyyi jaram radio gadimnande foof ko radio Bambilor e ballal Abdoulaye Hammadou Sarr gorko mo mbañi Samba leydi Hammadou Kounda Dewi Kounda Gabbe Kounda Wotour Wade Sane gorko cuballo mo keemi wiide wona haasido gorko cuballo mo keemi wiide wona naafigo gorko cuballo mo keemi wiide wona peno wona seyɗani wona seytani o eyyi ko on adi kam nanno radio radio Bambilor nde nammi kadi nde nammi kadi o yañanimi o wellitimi o rokkimi ko jinmi e nder radio ngo saabu radio sa naati hen a joguima hen faaɗede a heeɓa watta ko jiɗɗa ko nden nanmi nde mbanmi hen ko mbanmi hen ko fuɗɗo nde jitta ɓeyɗumi dala wona Seylam Diallo Ba Amadou yewtere en joguino nde ko min ittu rokki ɗum Abdoulaye Sarr rokku ɗum nden yewtere Seydi Sarr Seydi Diallo e ballal ceerno Amadou Djiby Ousmane. Radio ji kam machallah kewɗi kawrama guila radio Sénégal tan kadi haade kalgol ngol radio adi fof ko noddugol tawno neɗɗo kala ko jeeyi wawata ɗum woppude e noddugol radio ji nde radio weeli nde mbimami nden min noddatno amin keewi machallah min Fuutankoɓe nden téléphone ngaji ngala wonno ko kabiñaji téléphone ngaji fixe gonno ɗum noon alay saago wadde ɗum hande hawata kam min hawata goɗɗo ganduɗomi o. Radio Bambilor ko ittimi toon fof hara ittani kam toon mi woni toon hami tampi mi woppi tawno radio ji ɗi kadi noɗi guurdi ni neɗɗo so tawi a wiide wurde noon sa renaki gonta ɓoccode bande en e gaccumi ittumi pause kadi nde gaccami nde kadi koye welede sehilaɓam Diallo Ba Amadou Ndiaye Moussa Ndiaye Alassane Sow taw ɗeeɓi bonnugol am no feewi omo uddanno place am mi yahami mbaɗo e jewte oɗo saaha noon dañamo liggoɗa ko hunde mettude no feewi e mbiyami goppumi kono kam mi fii toon kone tolno e 5 ans duuɓi 5 mi fii ɗum toon e nder radio Bambilor ha yaade e nangue yettude Allah. Eyyi jarama Amadou Demba Diallo émission ngaji jahoji ɗi ha hande ɗo e émission ngaji fulɓe ɗi sa daari a ƴeewi a ƴewtodima mataw kodi guelngal Gamaji windi danam dow min guelngal Gamaji ɗo e Dakar ɗo gonɗen ɗo émission ngaji jahoji ɗiɗo feccere jahoji ɗiɗo joguimi toon ko beeta e pulago joguimi toon ko sifa hanki yonte hande e yoga émission ngaji ɗi ganduɗa jahoji ɗo foof sa ƴeewi mataw ha hande guelngal Gamaji windi e kadi ɓe jogui hen dalil tiɗɗo kadi ha hettoɓe ɓe kagaka ɓe puuyani ɓe ɗayani aɓe gandi e heddo noon mataw ko noon tan fulɓe mbi wona e jiiɗi wona e limanagal. Kadi nde min gari Safina FM 98.2 salmini ceerno Hamidou Yero Ɓan minen gadi e nder galle o min guelngal waɗi sababu hamin gari toon sare ko audio kalten ko fof ko laaɓi
ceerno yero ɓan jokkodori koye musidɗo goto ne wiye Tall Baba Amadou ne jeeya kuña kaari a bonɗo e ko sehilam oto woɗɗo heɗonono jewtam o noddi Tall ari ɗon Tall ɓe kaldi Tall ari haaldimi koɓe kaldi ko nde ɓe kaldi koɓe kaldi ko ɓe noddimi Tall wi yomin jaa toon mbimi ala probléme ma en jaa toon ɓe ɗiɗi jehen toon notoyade ceerno kono jinmi someɗe yaha mbeɗa notoyo ceerno o wimi e min taw ko mbeɗa yaada e Alassane Sow e Diallo Abou Amadou nden Moussa Dia arani amen min deggodiri minen nayo min jooli min jeeyiɗo ceerno nde min jeeyi ndeɗo ceerno min gari min kalde e ceerno ceerno haalani amen radio ngo udditi holli amen ne yiiɗi haaloɓe ne yiiɗi yewtoɓe henen min gardodiri e ceerno ko fiɓtotako min gardodiri makko kadi ko fiiɓi o rokki amen hen fodde ha timmi kanko ceerno jarama Amadou Demba Diallo min gargolam Safina Diallo Abou Amadou ina wayno minen gardi ñalawma goto min gardi ñalawma goto kadi en même temps min de pellimi arde Safina tan mi acci Bambilor pellimi arde Safina tan mi acci Bambilor min gardi Safina sa waɗi yewtere nde ha paari yewtere nde heeɗe ƴeewe beele ko gañata ala e nder yewtere nde doora fawede min mbaɗi ɗon kon tolno e jewte 4 ha jewte 5 mi salni banam debbo Huley Ba minen gonno ɗon en jewte musɗe noon sababu a arat koye machine ngaji amen min mbaɗatno jewte he min montanno Diallo mo waɗatno ko suudam so waɗi ha paari min montana ɗum e Alassane waɗa to monta Lamine waɗa ga min monta min gadda min totta ñimma jewte ɗe pawe famma won jewte 4 walla jewte 5 kam dañi ɗum nde woodi udditede noon hankkadi yimɓe mbatti wadde direct arde ɓe ɗon fof tawi ko ɗatti tawi ko unama ha ɗati radio Safina nden ko adi uddidde ko jewte 3 gadi ɗon dogde ha ñallangal hande aɗa mbaɗɗon remarqué e nder radio ngo ni yewtere addu miijo ma min gelngal gamaji addunode ɗon e yewtere caafal e yewtere tumbuɗo nde Diallo Abou Amadou e yewtere miñumen Lamine Ly minen ɓeɗon gadi te kadi nde min gadi ɗon arde mi haalanma ɗon seeɗa nden ina metti wadde yewtere saabu goto sa waɗi yewtere nde mbatta nde a waɗande ha para mbaɗane montage sa addi ñimma en keɗo yewtere nde ha yewtere nde heeɗe ha para yewtere nde onon taɗon ko Safina ɗaati sa waɗi yewtere nde ha paari nde min gari nde min kalde ceerno e on saaha sa ceerno wi beele minen min mbawa ardade radio ngo keɓitimi mbimi ceerno o wina mbimi ala min mbawa ardade radio ngo min mbawa ardade radio ngo kono noon amin gandi keɓiti mbimi kono noon mbeɗa andi mbawde ardade radio ngo nden Ablaye Sarr taw iwi radio Bambilor mbimi sa noddi Ablaye Sarr ina wawi ardanadema radio ngo Allah waɗi deke ceerno noddi Ablaye Sarr mataw haalde Ablaye Sarr nde woni nde Ablaye Sarr itti ñimma ba directrice mon mi salmini ɗum Ablaye Sarr waɗi sababu gargol ñimma ba e radio Safina FM min goni ɗon min liggodiri hen foti min liggodiri hen ko hani ko tiiɗi kono radio Safina kay eyyi nde min Safina de min ɓooyani ɗon mataw mbaɗi ɗum mataw hete duuɓi 3 an tan na seeɗa min gummi ɗon ɗo duuɓi 3 tan min mbaɗi ɗon mataw min gummi ɗon kadi min gummidiri ɗon kadi mataw koye min gummidiri ɗon kadi koye teddugal haare ala hen luural ala henen tawno aduna kam on sait jamais waɗa saaha yimɓe ne mbasa famdude tan ɗo ɓe pamdurani tan ɓe ceerta kono kam yettude Allah kam ha no fewi saabu ha hande enen jogui hen gueɗal enen nodda hen enen keɗo hen enen jewdide hen enen disdodira henen e yettude Allah no fewi Safina FM e ballal Adja Ñimma Ba hen jarama Amadou Demba Diallo aɗa andi saɗa fawa oɗo guitar no pawata nde miijo ko heewi nde tawno mbeɗa andi yogay fulɓe ne gasa ɓooyi heɗademo kono noon feccere mabɓe kam batti hakkille kono garmi nde radio Safina ummimi Safina paami fulɓe e oɗo guitar mbo pawata kadi tawno mi joddima kadi hoɓɓe moɓe hoɗima ko Mamma Gaye Abou e Barou Sall mi joddima e ɓen kadi kalni kam nde koɗi guitar o eɗe guitar o hoɗa fo mbeɗe andi yettere Allah honde tawno kala kaɗa waɗa ne moƴƴi bitta ganda holko ɗum woni e jarama Demba Diallo jarnimi toon ko laabi 2 haade mi jokkodorde e Diallo Abou Amadou talata mi yahanno toon samedi mi yahanno toon Allah waɗi noon ha silam Diallo Abou Amadou dokkumi ɗum hen yewtere kedorami samedi o tan e radio ngo ngomin dillal ngo ko radio musidɗam sehlam ɓinguel nenam Diadam Boubacar Dia woni ko leydi France to leegal biyetegal Corbeil SN gon ko radio sehil men kanko tottunomi radio ngo joguimi gaddumi hen Diallo Abou Amadou gaddumi hen Moussa Ndiaye gaddumi hen Huley Ba gaddumi hen ene Alassane Sow min goni hen mbaɗen jewte min jewte makko juuti tawno kadi kala alarba min jewtoto min jewta dumunnaji noon hankkadi internet o way hata ko hankkadi ha wayni
jewɗi ɗe gusti e liggeyaji ɗi kono ha hande radio ngo radio meɗen ha ɗo to kalten ɗo somi yiiɗi uddide ɗum uddide ɗum somi yiɗi yewtide maggo yewtere maggo e radio musidɗo en jewti hen ko juuti ɗon tawa gonga Adama Boubacar Dia eyyi jarama jallama Demba Diallo golle ma jooɗi peewi radio fulɓe nde udditi Alassane Sow e Ndiaye Moussa Ndiaye e Diallo Abou Amadou ne gasa ko min adiɓe yaade toon min adi noddede Abou Déme adi noddudemi jaami toon nde jaami nde toon sabbuji kewɗi kadi jogui hakkude amen Abou Déme gandural moƴƴal jiwndural moƴƴal jogui hakkude amen ha hande amin kutodira garmi dokkami toon yewtere wotere wiyetede aduna ala daari ko min waɗi nde créé nde doganno ko dimanche 10 heures midi sikkuɓe fulɓe hay goto yejjitta nde yewtere ko nde gollanno kadi garmi radio fulɓe tawmi toon ɓe tawmi ɓe toon mone fo hutakimi hen yawakimi hen kadi ɓeydumi radio ngo tawde ɗo banggue internet to enen gandi toon bante application ngaji enen gandi toon jokkodirɗo enen gandi toon guila e jewte mbaɗanɗen caggal diaspora o jokkodire bandiraɓeɓe kalanɓen ɓe radio ngo ne woodi ɓe jokkodiri henen saabu jewte kewɗe codama toon e sababuji meɗen yettude Allah no fewi mbaɗen ɗon ko poɗɗen ɗon ko wadde ha Allah gayni ñamɗe men toon jaltuɗen toon kono kam radio fulɓe kam enen jeeya emi adaki toon kono en wattidaki toon saabu ndemin garinde toon en e nden ango wiya radio fulɓe kono ko dowlani ngo dowlani ngo andaka no fewi enen jeeya enen dowlimɓe ngo toon en enen jeeya e ɓen radio ngo wiyete ko radio dingiral fulɓe sa naati nder to a tappi www dingiral fulɓe tan ngo yaltat ko radio musidɗo men Adama Boubacar Dia hango heeɗe no fewi e nder internet o ko radio ji weeyo waji goto wiyanno ɗo radio Fando Bolon ko radio Paali Bolon kadi ceerno Amadou mbeɗanma hen seeɗa ko rokkunomi doole e radio ngo foof Abou Déme ne jeeya hen saabu Abou Déme ko sehilam Abou Déme ko sehilam no fewi ne jeeya hen kadi kala ko jinmi wadde hen mbeɗa waɗa hen kala ko jinmi haalde hen mbeɗa haala hen tawno mi wima radio sa wone radio a hiiɓama watta ko jiɗɗa ko kadi Allah waɗi min mi yiiɗa hiiɓede eyyi min mi yiiɗa ɓittede no Bouba ni mi yiiɗa ɓittede no Bouba ni hay Bouba yiiɗa ɓittede sana ronku tan eyyi Abou Déme ko sehilam tigui wellitimi yajnimi toon nde Abou Déme yalti tan yimɓe ɗen han detto wade hejje on neɗɗo ɓuuri andude hoore muɗum eyyi ne garɗen nde toon Allah waɗi nden Diallo Abou Amadou suwa arde Alassane Sow suwa arde ɓaade ko audio kalten kala neɗɗo haala yo haal gonga Abou Déme wonno directeur programme mbiɗen Abou Déme nan no wuuri Maya ni ko musidɗo meɗen kadi ne garɗen nde toon tawɗen ɗon ko hadde ne winda toon inde Alassane Sow inde guelgal gamaji inde Diallo Abou Amadou ɓeɗo hoɗe gara en gawɗo radio ɓeɗo jirlima radio ɗi ko bonnoɓe radio ɗi oɗo ɓe gar toon illa amen ne binda toon ɓe mbaɗi degré fit garton hakke ɓe mbi ɓe ƴettatam nde ɓe ƴetti kam min ɓe gadi ƴettudemi ɓe gadi ƴettudemi min garmi ɓe kolli amen ɓe kalani ɓe kolli min ɓe kalanimi joni noon ɓaade indam ari ɗon e dow bonande wona e moƴƴere komin bonnoɓe oɗo min pewdu min eti gartumi kalami wajiɓe Alassane Abou e Moussa yurmede Allah won Diallo Abou Amadou won fulɓe mbinno illa amen tan nawi ɗumen toon en wi ɓeɗo kam ko bonɓe oɗo ƴettede min wijeede faadi wal Allah waɗi noon maɗa koɓe jinno koɓe dañani ɗum min ƴetta goni toon Alassane Abou min daɗodiri lewru haade ɓe gardi toon Abou Déme nanno wuuri Mayani taw han kadi watti dugde Abou Déme mbi Abou Déme waɗa feere gadda ɓeɗo waɗa feere gadda ɓeɗo ha Abou Déme waɗi accepté wakkili addiɓe e ballal mum e cuusal muɗum ƴetti responsabilité hoore muɗum addiɓe kono mi sikku nde ɓe gari nde ɓe bonnani saabu Alassane Sow han nan toon Diallo Abou Amadou nan toon ha hande min noon kam mi woppi toon guila ɓen cuwa yaltude ceerno Amadou jafuɗa de mi dañi appel tan gaccanaka makke eyyi aɗa andi radio fulɓe kam so wonno ko jimol wona guelongal tan yimote toon en sonno ko jimol tan ko guelongal tan woppi e wona jeeyi guelongal tan mi addo minen mataw Allah hanni ɗo hakkude amen ɗo haaɗi ɗo aska ɗo haaɗi jaltumi jaami kono kadi woɓɓe kadi jalti woɓɓe jalti eyyi waɗi ɗum noon kam han kadi natti jimol guelongal tan waɗa ko jimi yimɓeɓe foof saabu sa ƴeewi tan an hoorema mi yimi tan a yii aɗa andi noon ɗon ko noon tan eyyi Amadou Demba Diallo a jarama somin ɗeeɓi famde mbiɗa somin gari min bindat jewte amen min nawor ille jewte amen ala nde gonmire Bambilor joguimi toon ko beeta e pulago gonmi Bambilor joguimi toon ko beeta e pulago wa nde gummimi Bambilor paami Safina joguimi toon ko addu miijo ma nde gummimi radio Safina garmi radio fulɓe joguimi toon ko addu miijo ma eyyi wadde kay jewteɗe ne ceeri
he radio ko mo garmi hay sono ko hande kemi yewtere radio waddam créer jewte mbimami jewte dogoje ɗo fof e nder leydi ɗo e nder fulɓe ɗo ko jewte baɗade modification ko jewtam min guel ngal wima noon dogoje ɗo fof ko jewta min windi addu miijo ma en aduna ala dari en ɗum ɗum fof ko jewte ɗe ganduɗa ko min windani hooram somi faami namdal ma ngal taw angal juuti kadi angal heewi namde vidéo ji garoji e YouTube o ko min montatadi taw alhamdulillah bil alamin enen mbawi wadde réalisation no wajiɓe wonɓe téléfilm uji jahuji ɗi enen jangi ɗum enen mbawi ɗum hayso woni en janggani français o ko pulaar tan jangguɗen enen mbawi ɗum montude te kadi en même temps enen mbawi montude e ordinateur enen mbawi montude e téléphone men mo jogui ɗo no kala ko jiiɗa montage mbaɗaɗo ko min monti mbanni publié ko min montani hooram hay goto meeɗa kam montande woni son muɗum woni audio muɗum woni reportage uji mbaɗannomi foof e radio e télé fof komin radio fof ko min montantuno hooram no radio ne woni hen ne moƴƴi sa woni hen ene taw woda ko jangguɗa taw wonani garda fo aɗa yimɓe mbaɗane kam ala ɗum Allah walli en jogui ordinateur uji men enen jogui téléphone aji men ko enen montanta koye meɗen vidéo ji nomi uddide sitam no yimɓe fof gudditiri jamanu fof udditiri TikTok nan toon min udditi Facebook nan toon min udditi Viber nan toon nden yurmi dala wonne Viber kala hande karalla kese jaɗɗe jamanu garoje ɗe enen gudditen koye meɗen jaadene jamanu sen jiyaka janggo e gumimi ɗo hen taw ganduɗa ne heddono woɓɓe aroɓe noon yettude alhamdulillah rabbil alamin wadde noon alhamdulillah rabbil alamin ɗum noon fof kadi wona e radio ji natɗen ɗi jangguɗen ala sen garti ga en joɓat yimɓe jangguine min mbaɗen formation janggen ɗum ganden ɗum alhamdulillah rabbil alamin Amadou Diallo jarama somin gara min gardoto jewte amen somin gara min naworto somin jaa min nawor jewte amen ɗon kanko fulle mbawi ɗum settade saabu mi rokkima radio ji 3 ha 4 hen radio fof ko e yewtere muɗum nen min kewani wulnidde radio fof ngomin jeeyi min gatta ko yewtere hesere pul min peŋa ɗo nen somin jahano min jahata ko miijoji amen min jahata e gande amen min jahata ko radio miijoji amen e gande amen radio Dodel waɗi sababu premier gargol am e Dodel boom ko sihlam Souleymane Daouda Diallo lollirɗe boobo ngendi kanko woni sababu gargol am e Dodel ko sihlam ardino radio ngo o woni directeur radio ngo o udditi radio ngo totta Mamadou Bally Sow udditi radio ngo hango ari o wi wal jengol mi neldamo mbaɗanmimo jengol neldumimo jengol ha ɗo e ñalawma hande ona yaaha saabu saha fof mbeɗa jagganko ɗo walla bandiraɓe jagga mbiyami nani ga dande ma kanko wanno sababu hay noon hayso ummima ɗon taw hankkadi jengol o wowama e radio ngo hatta radio ngo ine fawa jengol ha ñalangala hande nde tawnoɓe gona haasideji ɓe gona nafigueji ha hande ɓe pawa jengol o yettadal ɗum noon ko yettudal no fewi eyyi Amadou Demba Diallo jarama nawnomi RTS tan ko yidde heblade andude ko woni toon e aduna o saabu radio on konɗo somi welami wiya radio mbojo konɗo gaccon hakke noon tonen hay goto a wawa yaade RTS a wawa wonde e radio gaga a yettaki RTS ganda a woni radio jaami RTS koye ballal Boubacara Ba nde jaami RTS gandumi ko mbaɗannomi ko mi suwa wawde radio kala formation mo mbawɗa wadde sa yi RTS ko guelgal gamaji wima a firtan mbahaw laaɓa ɗum won wonɓe ɗo ene gandi kalami ko ene keeɗi kalami ko nde jaami toon keptumi formation goɗɗo keptumi miijo wongo keptumi hakkille goɗɗo holno yewtere yuɓɓinirte e holno neɗɗo haaldirta e radio alhamdulillah rabbil alamin mi waɗi toon hitande fawde e ballal joom gamaji Boubacara Ba nayi kam toon nde jaami nde toon mbeɗa woni tan Boubacara Ba mbeɗa woni tan Abou Samba Diop somo ɗanno o woppide amen e jewte ɗe ha ɓooyi watti woppidde men jewte ɗe ha ɓooyi Abou Diop watti woppide kam e jewte ɗe min goto mi wona antel RTS ko weeɓani ko heɗo kala mami koko laaɓi ceere weeɓani gara aɗa woni suka walla gara aɗa woni mawɓe heewɓe nan toon est ce que koɓe ɗowateɓe min mayri mi ɗowaka mawɓe heewɓe nan toon koɓe rangateɓe walla koɓe ɗowateɓe e nder jewte saabu joomum radio Sénégal wiya watta toon yewtere wa neɗɗo fof waɗi ɗum wadde yewtere so hakkille ma deeƴani ngandi ma deeƴani a wawa toon wadde yewtere min noon mi waɗi toon yewtere min tan goto e hirde fulɓe e ballal Boubacara Ba ngari mo hollimi o haalanimi waɗimi présenté ɓen holno watte gommi toon en ha ko Allah haaji gaccumi kadi koye dow welamma gaccimi kadi koye dow yidde gaccimi kadi koye dow welamma wona fiide wona haydara hay sono ko hande jinmi ruttade RTS mi yahat saabu RTS kañum ɓuuri mawni lottude radio ɗi foof min ɗo hande mi dillani hay radio woto kadi actuellement pour le moment mi yiiɗa dillude radio
ɗo hannde mi dillani mi yiɗa kadi ko jaltumi ko mi yimɓe heewɓe jiɗi yomi dilla hen kono min woni mo sohlani saabu hannde karala kese garɗe tan yoni kam internet garɗo tan yoni kam suudam téléphone am gallam mi yaltani mi yoɓani passe mi yoɓani feere haydara kadi Allah waɗi kadi kala audio mbaɗɗen kala vocal mbaɗɗen fulɓe ne keeɗo ne ketto enen jogui correspondant men wayno leydi e nder leydi ndi sen jiiɗi ɗum enen mbawi ɗum wadde YouTube mo mbatten o tan yoni en e WhatsApp mbatten o tan yoni meɗen saabu ɗeɗo jewtede mbatten ɗo ko omsar jeeyata radio te radio ina weeli welani ɗum noon hannde aduna noon no jogorto hakkille ko yeehi ha ɓooyi feƴƴito hakkille mum feƴƴito yaade e jamanu kono hannde kam ɗo min guelngal gamaji mi sohlani radio mi sohlani yaade radio sohlani radio mi sohlani yewtere radio eyi ko mbaɗan saabu hannde internet o ɓuuri wawde heɗede e radio ɗi internet o ɓuuri wawde heƴede audio ji zone ɗi jeyataɗi kala audio kab garɗo yimɓe fulɓe ne kepta eɗe ketto ɗum eyi wadde min hannde min kam ɗo à part ça min guelngal mi sohlani noddede radio mi sohlani yaade radio ko jinmi ko foof alhamdulillah rabbil alamin Allah addi internet cooda page ma wifi ma mbaɗa ɗo lewru ma e jooɓa tawa yoɓani page ma radio yoɓa ga moƴƴini kam ɗo e mi yawani radio ɗi noon hutaki ɗi saabu foof ko kanji fof kanji ko daña hen foof koye majji fuɗɗa ha yettiɗo ɓa ɗum aduna waylima enen hankkadi jaɓen yaadude aduna o sa ƴeewi jol fuɗɓe hannde koɓe gollata ko hannde e nder internet o a anda tigui no golle daña vie plus de 500 vie 300 vie eyyi audio goto hanki tan mo jaltima oɗo battini jaltiniɗo audio goto mbammi oɗo hen sa yi nder Facebook hannde sa yi hannde no foti yimɓe keeɗimo ko molare Allah hanki heccengue tan audio goto mbammi ɗo hen taw mi waɗa corrigé Babacar Fall sa ƴeewi hannde ko heeɗima ko tan no wayno kooce eyyi jiiɗani noon TikTok o mi haalanima toon hen eyyi jarama ceerno Amadou radio kam mi paari hen wadde yewtere radio ji aɗi waɗi muccat ɗi ngala muccat kono kam neɗɗo kam ko wawi wonde fof kam a wawa finde tan keeɓa hakkille tawa rewani needi beele ndewa e needi ne keeɓa hakkille wadde kala ko mbawɗen dañde mbimami e audio nane gadiɗo koye radio ji fulɓe ɗi heddo noon aduna ne yaaha enen jaaha enen poti waylade ko jamanɗen ko hanki en gonta ɗum jabde hannde ara liggo ala passe ara liggo ala haydara ara liggo tan ni naggam aɗa woppi galle ma aɗa woppi ɓesgu ma ala ma yaaka hay so aɗa haɗa rondi o sakuji ciment gadda totta ɓesgu ma ñaam ɓaade anne ka nafanoɓe ane waɗa feere nafaɓe nafanoɓe ma ɓe kono kam ko hen hebla ko hen waɗa fof kono duuɓi ne tolno e duuɓi kono tolno e duuɓi enen goni hen bandiraɓe won hen yeltiɓe hen woni mettimɓe henen hamdu rabbil alamin hande noon ha ɗo ɓe jarten ɗo kam hankkadi en goppi mi fiɓani ruttade e radio comme no wonirno ni nden ɗi fulɓe ɗi mi fiɓani yo tan weltina fulɓe tawno yo yurmede Allah wonde lamiguel nguel nen kembo halwar mbeɗa andi hen ko heewi yo yurmede Allah wonde ala tidiane nan mbeɗa andi hen ko heewi hamdu rabbil alamin kam à part ça min guel ngal fiɓani YouTube o ne waɗi ne waɗi hunde kono noon ne waɗi kono min kam mi suwa taw hebde henen hono ma wooda ɗo jettiɗa e vie uji nde keeɓa ɗum noon yettuduma e vie uji tan ko bande en ɓe mballuma kala ko nanuɗa taw bande en ɓe ne keɗoma ne kettoma saabu ayi mi waɗi ɗo vocal goto audio goto ay mi waɗi ɗo vocal goto so neɗɗo renaki eggat e noon yiiɗa eggul leñol muɗum kono sa renaki wonko egginuma leñol ma woppat mi waɗi ɗo vocal goto heccenki koye ɗemgal jolfo mbanmimbo mi ƴeewi mi tawi nder vocal o omo heewi vie uji an nangata nde kalnimo e jolfo jotuɓe keeɗi mbaɗimo partagé omo dañi vie uji ne feewi ɗum noon addanma eggude sa ardini jawdi kay e hande kam aduna hande o kam kala mbo ala jeyaka henen kala mbo ala jeyaka hen fof yo yiiɗo kam ko wurnir galle mum eko wurni hoore muɗum kono kam vie uji ma daña vie uji kam nde keeɓa hen hunde tawa heppinama noon ko mawɗum enen noon ɓoyata ɓe keptine men saabu keddotoɗen e nder abonné o natti hewde keɗoɗen sen keptine tan machallah ittara Allah eyi Amadou Tidiane an kam mi sikku hande fulɓe fof ne jiide makko sababude golle makko kono enen jiide makko sababude golle makko enen jiide makko sababude duhol enen jiide makko sababude kosam enen jiide makko sababude kadi jeydade e wuuro kadi enen ñaago Allah kadi yo Allah yurmo yaafombo enen ñaago enen yo Allah junnu balɗe moƴƴude batte men kadi enen ñaago Allah kadi ñande Allah itti fittare men foof yo taw ɗo sakkiɗo e less Thile Gamaji enen koye men kadi enen cakko ɗo nen sabu enen makko ndendi hettere leydi nde enen ñaago Allah noon yo Allah lelnu kono enen ñaago Allah kam ñande Allah waɗi foof yo Allah hokku men nelade ɗo leeli ɗo nelade e wuuro mum ko hunde welde no feewi ɗum kam Tidiane kam enen fof enen ndendi enen jiide makko enen fof enen jiide makko kalɗo mbo haalani Amadou a jarama radio ji Fouta ɗi waɗi hen ɗi jettimi enen ɗi mi yettaki bidel wanno sababu ko sehilam Souleymane Daouda Diallo
kono kam yettade kam ɗi jumen ɗi mi ari hen kono wani hen yewtami kadi mi ɗaɓɓani toon jewte min dal jewte tan kadi yonniri kam toon kono mi ɓuurani won toon ga gonni hen ɗaɓɓani toon jewte hen Amadou ɓawe namde maɗa eɗen juuta mi haala tijjani an haaɗi ɗo tan ɗo kalɗoɗa namdal ɗo lomto makko wasata wodde e aduna kono hamme Amadou Ly wi e sawtowol guelgol gamaji yewtere baddunomi e makko o wi wune gendiyankagal wune jaydiyankagal tijani annabi e wune gendiyankagal e wune jaydiyankagal hamme Amadou Ly wi tijjaɗa annabi neɗɗo noon so tawi nawi wune so gasi e golle mi anda ko heddi e golle wune de so gasi e golle guelgal gamaji wi mi anda ko heddi e golle minne ko namnal mbeɗa watta ɗum e fulɓe Amadou Demba Diallo gueɗe fulɓe enen ndendi gueɗe fulɓe ɗe foof waɗi saaha goto mbeɗa woni Wourossogui mbeɗa yeehi wittoyde toon pottiɗon e mawɗo goto o wimi ɓinguelam mbimnama o wimo ɗon gummiɗa ene gummimi ko gamaji kamɓe ɓe mbiyata diwji men ɗi ko tooro aɓen ɗo e nder dental ngal o wi tooro gummiɗa o wi min de ɓoyani gummi makka mbimi ko ɗum tagui mi arde makka ya rokkam duwaw o rokkimi duwaw o wimi hoɗo yumma mbimi nane o wuuri mayani o wimi hoɗo bamma mbimi babam maayi o wimi ɓinguelam ko jahata mbimɓe de ari wittude o wimi ɓinguelam a yahata liggonoɗa nene ma daña hen baraji ñamminama jarnama ɓuuri keɓɗa koɗo haɗa witta tijjani an waɗi ronkini Yero Dor Diallo waɗi ronkini Murtuɗo waɗi ronkini o wi anne keɓa tan aɗa jogori bonu cukako ma a yahata liggonoɗa jignaɓe ma ɗon mbahlitirimi Allah mone seedi ko ɗon mbahlitirimi gartumi heddo noon fulɓe so jogui télé so jogui radio so jogui kala koɓe mbawi wadde kala koɓe mbawi wonde yooɓe jettan ɓe gona ɓiɓɓe Sénégal naaɓe mbasa darade kala koɓe mbawi wonde yooɓe jabtan ɓe gona Sénégal naaɓe mbasa darade kala ne beeri kamɓe jahata ko mbiyata ko bero bergol ɓe jahata tanan ko bero kay ɓe jaari ɓe jaɓani wonde Sénégal naaɓe ɓe jahata Ramatoulaye salminama ba a weltanama no fewi o wiyam mbar selli aɗa deeƴi ɗum tan debbo moƴƴo tedduɗo korsuɗo jiiɗaɗo gowaɗo gendi en ko pasniɗo hoore muɗum jiɗɗo hoore mum a weltanama no fewi moƴƴere Allah e ma Amadou Demba Diallo caɗele kayitaji kam neɗɗo a galjiya ko e leydi to tolniɗa fo e leydi sa ari aɗa foti yaɓɓande keɓa ɗon kayitaji woni comité rural mum woni sous-préfet mum woni poste mum police woni poste mum gendarmerie aɗa foti en dañde kayitaji ko heddi ko noon caɗele fulɓe min guel ngal mi haalata hen saabu heccimi mbeɗa andi kadi hecci hay babam hecci babam kono mbawmi wiide tan ko fulɓe kam ɗoɓe a eedunoɗo yarat ɗo mbeɗa jogui hen witto woto so fulɓe mbawi tan yo jaab wonde Sénégal naaɓe gasi kala nde ɓe gona Sénégal naaɓe ɓe ɓooyata woyde ɗum kam ko min guel ngal o wima noon en soɓe jaaɓi hay sonno ko mo wona Macky Sall laami ɓe jaaɓi tan ko feccade ɓe ɓooyata feccade ko guel ngal wima noon haɓɓittako Amadou a jarama tijani an ko hawruno ko hanki yaadi koye hanki kono hatta ha hande woni hen ko siftorte kono à part ça min guelol ngal de so min waɗatno kala jiɗɗo wuurde ko juuti jee e leydi yo liggono leydi ɓuuri ligganade leñol wadde jeeyede e wuuro ɓuuri wadde jeeyede jeeya ko e leegal neɗɗo yo jee neɗɗo ken Sénégal naaɓe hakkillaji men ɗi e yiyanɗe men ɗe yo won koɗe jii jawen wonde ɓiɓɓe Sénégal naaɓe jawen wonde Sénégal naaɓe kono hatta pulagu ngu yo won e men so golle jonti yen gon so golle jonti yen gon ɓiɓɓe Sénégal naaɓe so kinɗe jonti yen gon fulɓe min fo jagga hinde muɗum ɗum tagui mbima ligganade leydi muɗum ɓuuri namnade leydi muɗum fodde muɗum liggonɗen leydi meɗen min ko ɗum paami hen Amadou Demba Diallo a jarama radio mi wawata woppude radio ɗo gam somi haali ɗon wadde taw mi juum kono mbimami e mbadi gonani ndi mi acci radio e mbadi gonani ndi noon ko holɗum ardaw ala hirade ma ala bottade ma ala salaire ma ala haydara e ndin mbadi mbimi min guel ngal mi woppi radio ko noon tawi ne waɗi mbadi kam kono galle no wurnire bisimilla mi felliti bisimilla ha hande mi woppani mbeɗa heddi henen kono noon so tawi tan ko mbadi liggono leñol gueñjankagal ɓolal min guel ngal min kam mi woppi radio mbimami so tawi tan kay ko ndin mbadi mi woppi radio ko wona ko ɗum mi weltanimama no fewi kadi an noddudemi e ngal dental sa noddi kam mbeɗa foti arde saabu ka neɗɗo moƴƴo waɗa tedduɗo ko ɗum gandirmami ɗum noon moƴƴere Allah e ma mi weltimi dennagal bandiraɓe wonɓe e dingiral ngal hay goto mo goppumi annene Allah jarama mi ñaagui on yaafuya
kala pergitte dañaade ɗo kala ko haala ɗo ko tawi feewaani ñaagaama yaafude no feewi ko gelngal gamaaji moƴƴere Allah e mooɗon ɗum ko ceerno Sar a weltanaama no feewi ya mbar selli mbaɗa deeƴi e gelngal iwi radio fulɓe ko ɓooyi iwi radio fulɓe jooni nen tolno e duuɓi tati hannde mi iwi toon ƴiwonde wootere arin toon nawi enen fof julde noon hannde kaalden ɗo kam e ngala radio ken diwɗuɓe taw ndiwan nguno fuɗɗima ɓooyde jam ñalle moɗon jiiɗaɓe jeeɗaɓe rendaɓe défendre tawtoɓe jaarina gonɗon on calminama on juurama on jettama on jarnama on ñaganama Allah moƴƴere kissal e daral gonɗo jaam ko yo taw ko enen ndini koɗo meɗen joni o ko Hadji Sall guelgal Gammaji Sare eɗen mbiyamo bisimilla ma ko nder ɗiral ngal ko tello joni hande no ñalle le 4 mois 2021 bisimilla Hadji Sall e nder eyyi Mamadou Diop teskiyanke mawɗo mi weltanimama no feewi vraiment ka neɗɗo tigui no feewi kadi mi weltanimama e ngal namdal ngal namdiɗami Allah mone seedi angal welimi no feewi e WhatsApp noon vraiment mi wona kewɗo haalde hen kadi mbiɗa jogui hay min hooram dingiral biyetegal aduna ala daari gurdam aade kono mi wona kewɗo tellotoɗo no feewi te kadi mi wona keɗotoɗo audio ji taw ko haala Allah hay ɗo tagui mi haƴƴiɗo audio ji hande tan ko mbeɗe invita yimɓe mi yaɗa namno kam taw mi jabaki ɗum kono WhatsApp kam mi wona ɓurɗo wawde haalde mum no feewi e heddo noon no wawi taw ko noon Allah feccirimi saabu haala tel haala moƴƴi ko jogo dalilu kadi haala moƴƴi so tawi haalama taw wonko ko naftata saabu guila ɓamɗen haalde ha hande e radio ji ha e télé ji ha e fofoof ha hande enen kaala en dartinani WhatsApp ari kadi yen mbi kadi yen contine ko tampere wontata hono sen ɓeeti tan enen toujours enen poti ɓedde haaluji men mi wiyatnoɗo kaalen kala joguiɗo temps kam ne wawi haalde kono à part ça min guelgal kam mi ala temps tan wontan WhatsApp tan ñande fou tan jaam mbeɗon jaam ñalɗon jaam kiiɗon tan mbeɗa haala henen gam vraiment on temps min kam mi wiyani bon fof jogui ɗum kono min kam mi ala on temps hooram gandum kadi mi watta ɗum kadi RTS ko lottata ko hay radio walla ko sa ɗum ɗo hen te RTS ko haala ko ala radio haalo ɗum min goto mi jooɗo mi waɗa yewtere min goto mi jooɗo radio o mi waɗa yewtere ha mi yalta heeɗiɓe ne keeɗi ne ganda mbiya machallah traitement ne feewi ala conséquence ala haydara te radio Sénégal mi haalanma ɓuuri mettude wadde yewtere gara aɗa woni kesso mbiyeɗa yanda mbaɗa yewtere ala weeɓani ene ganda nde wayimde président waji ɓe hollimi ɓe ƴeewimi ɓe mbi machallah ono wawi wadde yewtere mbami yewtere law gotum mimo wawi yaade yo ya salminima jarama Amadou nde nanmi Dakar taw ko gonga mi meccani kadi mi janggani nde mataw nden ko cukagu ne hewno tan ko wayno football tan ɓurno wawde wadde football vraiment mbiɗa wanno football bien kam mbiɗa wanno no feewi ɗum tan wonno mecce ɗam kam ɗum kam machallah mbiɗa wanno football no feewi jam ñalle moon bandiraɓe silla musidɓe tedduɓe jiiɗaɓe jeeɗaɓe rendaɓe fodde fanda tawtoɓe jayde pullagondir on calminama on juurama on jettama on jarama on ñaganama Allah moƴƴere kissal e daral gonɗo jaam fo yo taw ko enen ndendi ko wona ɗum ko dilli ko dillini ɗum ko ɓurɗum hewde doole hakkude Diallo Amadou Demba e guelgal Gammaji Sare walla mbiyen Hadji Sall janggo inchallah so jeyɗo ñaawi 14h30 ha hakkude on te 5h en hakkude meɗen e guelgal Gammaji face à face hombo woni guelgal Gammaji oɗon gandimo no feewi kadi ko kureji Koto Sambour Tijani an kadi ko dillo kadi e kaalirɗe kadi jani pula kadi mbaɗen kadi golle mantidiɗo oɗon jiya ko waɗata ko bisimilla moɗon so yi ha nden yonti ɓattoɗon mbaɗon e portable moɗon coura ha heewa teep mbaɗon hen connexion ha heewa teep taw connexion yahata ha ɓooya daro dimanche le 4 mois 2021 à 14h30 mbattani hakkillaji moɗon on jettama on jarnama ko goto mon Diallo Amadou Demba to aynaɓe juuwa samba yaaji mbiɗa juuwa taw juuwa tarata ko mo juuwa yolo taari yana ɗom ko gonɗo jaam fof yo taw ko enen ndendi to gaaci to noon ko makko haadi amanum taga Cheikh Oumar lollirnoɗo Kolo Sall bettinannoɗo pulago no feewi yo Allah yermo ɗum yaafo ɗum